Assalamu aleykum musidɓe, mi faala yo jento o vidéo, jentoron mo haqqil. Ko ɓe wiyata kon wo baɓɓa siɗi sayeede, wota ɗi dampindir. Jooni noon. Meɗen ka commune Lambagny ɗo, haray noon jama on no ɗuuɗi ɗo, no mooɓondira ɗo, haray ko ɓe membre président e membre bureau de vote, ko kamɓe arani ko ɓe duwa hendaade kon. Haray noon ɓe wolli men ɗo bi 13 heures ɓe ɗo, 22 heures donc feƴƴi, haray ɓe arani prime ji ɗi ɓe duwa hendaade ɗin. Haray noon fof fof haray na welo welo, parce que woɓɓe no inni haray mbuuɗi ɗi ɓe duwa hendaade ɗin, haray ɓe créé différence. Wo président bureau de vote no hendaade 600 000, woɓɓe 500 000, woɓɓe 450 000. Haray ɓe wolli mettu ɓernde maɓɓe. Haray min hollay on, min jentinay on, voilà, ɓe arɓe ɗo fii hendagol ɗi mbuuɗi maɓɓe. Je suis Diallo Abdou Karim, depuis Koja Bantou Kayen. Ok, mi faala walen pula. On hendike mbuuɗi mon ɗi? Mi hendaaki ɗi taw. Ko fii yoɓoyde fii ko élection ji. Ko menen géri bureau de vote ji ɗin. Mais min en personne, ko mi président bureau de vote. Surtout BV 8 Safia étage. Kono j'ai pas reçu mon argent depuis 16 heures 30, miɗo lanka commune ɗo jusqu'à présent. 22 heures yoni, a jomi yoɓa. Je sais pas pourquoi. Jooni noon ko no ɓe ni ɗo waɗi? Ɓen non ko min habbo, au fur et à mesure. Ko min hendoto mbuuɗi amen. Mais tant que ɓe dictude, ɓe jonnude, ɓe yoɓude, min habboto, on n'a pas le choix. Ɓe fus ɓe alnano min. Du coup, ils ont rien dit. Fus ɓe yewtano min fii par rapport e yoɓugol ngol. Fus ɓe yewtano min. An si ɓe yewtanoma, a ko o mode de paiement ɓe waɗireno, haray jamanu noon. Surtout noon électronique, ni, le monde est très simple. Wano ƴettude contact jamma on, ɓen a ko ni ɓe yoɓirta. Après 2 jours, 3 jours des élections, ɓe virana mo kala e mo. Kono e ka sonja, inon ko jooni min gari ñamgol ɗo, lacce kecci no coûte même. No satti sifaade. No satti sifaade. Yo Allah moƴƴina en. Jooni haray kon fier ko participe ɗon kon ɗo votugol. Ah. Ka ɗo regretti seeɗa. Min, minata mi regretti de. Minata mi regretti. Mi heɓi expérience e mum. Hannde kadi mi anndi honno mi ƴettitirta piiji ɗi si ari. Mi anndi honno mi ƴettitirta. Je vais pas me laisser faire. Hannde kala ko mi waɗata, je vais essayer de faire un engagement avant de s'adonner, quoi. Jooni noon ka ɗon dépose ɗon procès-verbaux ji ɗi, mais noon ko on arto ka on. Ɓe inni mi dépose procès-verbaux ji ɗi. Min dépose ɗi. Ɗum kadi noon, ce n'est même pas, c'était de ne pas aller très loin, juste pour garder certaines discrétions, de ne pas aller loin, quoi. E ka, ko ɗum. Bureau de vote on to wonno président? Min ko mi président bureau de vote Safia étage, bureau de vote numéro 8. Ko oui gagnino. Il y avait 664 inscrits. Il y a eu 315 votants, 149 oui, 136 non et 30 bulletins nuls. Allah ma amin. Min kam min torike Allah, Allah ɓe yoɓu min, mi waawa kontingol. Sinon si ɓe yoɓaali min, hara ñande ɓe noddi min de, ya welata fii.